Ya'uzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calminen goto kala inde mum e yettode mum. Alhamdulillah rabbil alamin en garti kadi ene gowɗen wadde kala saaha e jinnaɗo men salli jama mawɗo hono ceerno Siraji Dia ɗo e lega men Missira. Eɗen gandi en mbaddiɗumen ko yewtere wonde fayida e nder chaîne YouTube mo Nangue TV fata qissaji ceerno men mawɗo ceerno Alaji Mamadou Saydou. Alhamdulillah rabbil alamin hande kadi en garte makko hande ko qissaji ɗiɗi o warante en. Wasarani soko jokki heewi woda ko ɓeydi hen. Qissa ceerno Boyinaji kañum e qissa juma mo Tamba. Hande ko ɗiɗo jumata bandiraɓe so wonko heeƴi hen bisimilla so wonko ɓeyda bisimilla ko ɗiɗo kam gonara hoore. Ceerno cammina bandiraɓe yewtere men ndeɗa ɓe kolli hen weltare mawde wonɓe caggal leydi machallah mbiye kam rutto e makko ko jogui ko ɗum nafoore mere mere min ɗumen gonɗo caggal leydi wayi koye nder madina min goni ni simin jeeɓa ɗum ɗo simin keeɗo ɗiɗo darsuji ceerno men Saydou eɓe jogui weltere mawde surtout kamɓe ɗanniɓe ceerno bisimilla ba. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahmad Samba Lo en jetti Allah en laɗum Cheikh Tidiane en jetti ceerno men Seydi El Hadji Mouhamed Saïdou en jetti ceerno men khalifa men mo ganduɗa hande kañum woni ɗoworgal men fewde hakkude men e Allah en e laɗum sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane hande ko ɗum Allah rokki en eɗen jetti Allah en e laɗum Allah lomti dental ngal fof. Alhamdulillah. Enen ɗiɗo eɗen jooɗi eɗen kuccodiri eɗen lomti dental ngal fof e habru ɗiɗo habaruji tawa kadi habaruji ɗi guittuɗen ɗi koɗo laaɓi gonga ɗi guitta koɗo laaɓi nam kadi wona nanalla lawol gotol ko laabi ene fillite alhamdulillah bil alamin kala kadi ko kalɗen hen inchallahu taala en ɓurtinta no nanirɗen ni en mankinta so Allah haaji inchallahu taala joni kalten ko qissa ceerno men ceerno Ahmad Boyinaji radiyallahu taala anhu nde ceerno radiyallahu taala anhu wi ene ƴetta ɗo yimɓe fodde ahli badri en naw ɗumen juuroyo Cheikh Tidiane ko on wayas woni mo jiɗɗen haalde bisimillah. nde yeehi noon ha ceerno hebli lawol ngol ceerno wi ceerno Boyinaji lawol ngol e ngol waɗi jarabi enen ɗiɗi fof en gasata yadude min ko min yahata an keddoɗa so jarabi janowo o yani taw koye am tan haaɗi tawno wona enen ɗiɗo fof ni woni ceerno radiyallahu taala anhu kañum kam fokkiti fayi Maroc o ƴetti ɗo yimɓe ɓe o ƴetti avion ngaji o fayi Maroc duuriyade Cheikh Tidiane e anniya oɗon e anniya ñalawma badiri ñande sallam ñande l'islam nde wiyata polgu on adadu ko on o ƴetti o nawi juuriyade Cheikh Tidiane won pandale mawɗe gonɗe hen ɓe gandataɗe kono noon pandale mawɗe ne hen Allah waɗoyi nde ɓe jettoyi toon Allah waɗi ɓe gari ko eɓe manki adadu mbiye adadu mo yinno o e nder on jamma ñande ɓe jogori wadde ziyara o Allah addi ceerno Babacar Baro e Moustapha Niass ɓen Allah addi ɗumen ɓen timmitini adadu o machallah nden ɓe gari adadu o timmi ziyara o ene waɗe nden ɓe mbaɗi ziyara haaɓe gayni ko kalami ɗo ko noon ko ɗemgal ceerno Boyinaji radiyallahu taala ande ceerno mawɗo wirni ene yaara e balɗe jeeɗiɗi ɗo galle ceerno Bassirou Thiam ɗo oɗo qissa ko ɗon waɗi ɗum mo kalami ɗo ko ɗon waɗi babam ne heblannomo kaccari nawanmomi garmi tawmi ceerno Bassirou en jogori uddude bafal ngal kisa hawro soyni mamam o wi kam naat gudda natmi komin uddi bafal ngal machallah on saaha ɓe jooɗi kamɓe fof ɓesgu ceerno Alaji Mouhamed Saïdou ɓesgu ceerno Ahmad Baro ɓesgu Seydi El Hadji Ali ɓesgu ceerno Hamme on saaha ko ceerno Abdourahim Talla Allahu akbar ɗe fof ne jooɗi ne kuccita ceerno Boyinaji fuɗɗode haala makko o wi ko min Ahmad mbeɗa jeeya eɓe Allah walli mo yetta Allah omo yetti Allah kanko omo jeeya eɓe Allah walli o wi kanko min Ahmad mbeɗa jeeya eɓe Allah walli o waɗi kam wiide mbeɗa jeeya eɓe Allah walli o wi hadara ruhuji amen ɗi pottannoɗo on hadara ko ceerno Ahmad Baro wonno mawɗo o wi ñande ceerno Ahmad Baro arani fof mi lomtine mi lewi mi lomtomo o wi joni noon Allah waɗoyi noon Allah ne wallimi nde wi ceerno Ahmad Baro yalti aduna ani kam jaltuɗo aduna arta hadara ɓe wi o wi nde min gari hadara ceerno Ahmad Baro ko jaltuɗo aduna min
Allah waɗi kam wiide Allah na wallimi Allah na wallimi ne renimi mi miijaaki bon hay wonde ko min lomtotomo hadara mi miijaaki ɗum ni saka mi fellita ɗum gonga ndono mbiɗa andi hadara yahata ko haaju mum wallahi ɗum ko juuɗe Allah woni o wi tan o wi ɓe ngari ɓe jooɗino ɓe jooɗortono so ɓe ngari ceerno bar suwa arde en jogori arde ɗo ɓe pandotono ɗum ɗo ɓe kamɓe fof ɓe jooɗi eɓe paadi o wi tan ha hadara udditori no meeɗani udditorade dammuɗe udditi tan udditagol ngol ɓe meeɗani yiide o wi tan kamɓe huccinoɓe hadara ɓe fof ɓe jecciti hade jittiri haji Mouhammad Saïd radiyallahu taala nden ɓe jiimo o wi nde wonno kala gonɗo sahibul hadarati kañum wonata miftahul baabi kala gonɗo joom hadara o kañum woni coktirgal ko ma o ar hande hadara o uddito hadara o coktirgal ngal ko joom hadara o ko omon coktirgal ngal joni noon hadara udditorino meeɗani udditorade ɓe jecciti kamɓe fof haɓe coyni haji Mouhammad Saïd ara kamɓe fof ɓe gandi kanko woni joom hadara o o ari haw yetti o wi nde o wirtiɓe omo naata e damal hadara he e dammuɗe he nde o wirtiɓe nde banggue makko ñaamo ene waɗi haraka mo ganduɗa wona dillinowo comci wona dillinowo ɓandu ko sawtuyel cewguel ene wayno omo ɓitti hunde banggue makko ñaamo nde o natani minen fof emin nana ɗum ne sawtina e banggue makko ñaamo ha o yetti o jooɗiɗo ceerno Ahmad Bara jottonoɗo o jooɗi ha gasi minenne min jamirawi min naat o minen fof min naati min jooɗi min jooɗotono hamin gayni o wi hade makko fuɗɗade ko haalde konngol fof taw o yaltini koko dillanno banggue makko ñaama ko ko waɗanno sawtoyel ko o yaltini ɗum o wi o ɗacciti ɗum minen fof emin daa ɗum hamin natti yiide ɗum o wi ɗo ceerno Ahmad Tidiane Allahu akbar Alhaji Saïd lomti hadara o ñen hen o lomti kanko machallah o lumtugal noon wona ga lumtugal koto Allah woni wona ga wallahi o wi nde ɗum yehi min ha min natti ɗum yiide o wi ñande hen o ceerno Ahmad Tidiane o mo jiiɗo ñande hen ruuhu makko yettima e hadaraji ɗi ganduɗa kalɗo ruuhu insaniya foti yettade ruuhu makko yettima ñande hen hadaraji ɗi fof kala hadara mo ganduɗa ruuhu neɗɗo ene wawi yettade ñande hen kanko ruuhu makko yettima hadaraji ɗi fof o wi o moni o wi min ɗo joni ɗo jooɗimi ɗo piliyani mbe timte makko ɗo o wi wonko waɗi ɗum o wi kono to hadara to kay kanko woni mawɗo o wi ɗo noon ɗo joni komi jinnaɗo makko wala jooɗade mi timta e ɗuɗalagal hoore makko kono kay to hadara to kay kanko woni mawɗo o wi hay goto mo wat funtu hoore mum o moni oɗon gandi nde ziyara o are waɗede Maroc ceerno nde jooɗi hankkadi wi ɓesgu mum yo ar ɓesgu seeram ɓam o wi onon fof garɗon jooɗi ɗon taari ɗon ceerno wi on Cheikh Tidiane nani ceerno ƴetti jungo mum ñaamgo fawi dow ɓaɓri Cheikh Tidiane o wi Cheikh Tidiane nani o wi hande wona neldugol o wi to sen goni to men to ko en neldat hande noon o moni on kalana kam tan mi haalnamo kadi kala ko kalan mum ko ɗum Allah waɗata machallah selli goto mo fof yo haal o wi oɗon teski ɓe mbiya o wi goto mum fof wonko haalno ɓe mbiya o wi ay min mi arani kono mbeɗa tawa jonde nde machallah o min omo tawnimi e jonde he mbeɗa tawa ko haali ko fof mbeɗa tawa o wi ceerno wi radiyallahu taala anhu goto mum fof yo haal ko yiɗi mi haalna Cheikh Tidiane nan ko ɗum Allah waɗata o wi oɗon teski goto mum fof wonko haalno ɓe mbiya oɗon teski oɗo ceerno Ahmad Tidiane ko haalno ceerno Baba Galle Thiam wi aha min de mbe teski ceerno Boyinaji wi aha eyi wona o wino ko mbeɗe jinmi ko duwanɗami to Allah wi Allah waɗami almudo Cheikh Tidiane julɗo timmuɗo waɗami almudo Cheikh Tidiane so ɗum yawti wi Allah waɗam maccuɗo ɓiɓɓe seeranɓe maɓe yo Allah waɗam maccuɗo maɓɓe machallah o wi ñande hen wona mon ñaagui ɗon ɗo maccugagu wi Allah o wi ceerno wi aha Allah waɗimo ɗum noon ko ñaagui ko kono gandu noon ko maccuɗo denteteɗo Allahu akbar o wi ceerno Boyinaji wi Allah waɗimo maccuɗo moon kono ko maccuɗo denteteɗo Allahu akbar o wi o moni kanko lomti hadara o o wi kala e moɗon cikkuɗo kañum e makko poti o wi on jaade oɗon cinnodiri ɓooyon yaadude kono ko laawol jehetengol ene fatta oɗon jaha laawol no fatta oɗon jaha laawol ngol no ɓeydo fattude
ha yetto nokku ko neɗɗo goto tan heƴata ɓennude gonga o ɓenna o woppuma ɗon tawa kadi a wawa tawa kadi duttogol ala Allahu akbar kala cikkuɗo kamɓe poti Mm. ko ni wayi wiyata Allahu akbar gonga e ɗum noon minne mi laaɓat nam mi laɓɓinat no Seydi Hadji Mamadou Saïd laɓɓiniri noon ni gonga Allahu akbar Seydi Hadji Mamadou Saïd Mm. ɗaccani ɗo ko laaɓani o machallah haali ha laaɓi ha selli alhamdulillah o holli kadi ha laaɓi ala minne mi haalanna noon daw gonga Cheikh Ahmad Tidiane o moni kanko woni khalifa Seydi Hadji Mamadou Saïd nam kanko woni khalifa Cheikh Tidiane Mm. kanko woni hande khalifa nabi sallallahu alaihi wasallam gonga o moni mi suuɗata on machallah tinno ɗon eywa ko watte fof mbadde e makko nam ko ngol fof gollide e makko kanko Allah ardi kanko Allah waɗi machallah ɗum noon tinnuɗe e makko nangon e makko ha tiiɗa gonga ballodiron e makko e golle he nam no ceerno Mamadou Saïd wiiri ni Mm. tinnuɗe e ɗum moƴƴi ceerno Boyinaji radiallahu taala anhu nde haala ka haalana yimɓe tawa aɗa tawa jooɗi o laaɓi adde kaccari ɗum addanimi tawtorede sona ɗum ko kamɓe tan ɓesgu ngu tan ɓolu woni ɗo ndeysan ha goto goɗɗo jillani maɓɓe machallah mi taskaki de min mi yaani ɗon goɗɗo jilluɗo kona ɓe so jilli han ko min anno hen jeeɗa ceerno Boyinaji radiallahu taala anhu o haali hen haalaji tiɗɗi o ndeysan waɗi hen kadi golle mantini machallah saabi ñande hen nde min ngari ñaltude galle tawi on saaha koɗorɗe ceerno Ibou Bayel en ɓe fof ene waɗa seeremɓe ɗo dutogol ceerno Mamadou Saïd ene waɗa hoɓɓe seeremɓe nam ceerno Ibou Bayel en keftoyi ko galle men galle Abouba nam daaru galle mum ɓeta galle Darou Salam nam galle Baba Abouba nam joom wuuro o jom wuro toon ɓe keɓoyi cuuɗi kamɓe fof on saaha ko toon min ñallata minen fof galle toon min almami mbattoto mbeɗa ari mbeɗa habraɓe oɗo qissa ceerno Ibou Bayel ndeke kamne wonko yi jamma ndeysan kamne no habri min ɗum bisimilla o wi kanko o wi ko kalɗa ko no woodi siɗaji ko kalɗa ko no selli o wi min hanki jamma mbeɗe leeli nam eywa ɗo min kiiri ha lelde yonti mbeɗe dokta mbeɗe faati galle ceerno o wi garmi tan ha e damal jama hirnage ngal on saaha lewlal ngal ne leeri jiimi dental yimɓe ne yalta e nder jama he Allahu akbar o ɗemmi fayida noon kono Allah walli mi heɓtini ceerno Boyinaji mi heɓtini ceerno Ibou Mar Ceerno ndeysan ɓe ɗiɗo kam mi heɓtini ɗumen nam ceerno Boyinaji ne ardi ceerno Mansour en takke makko ndeysan ceerno Bassirou Thiam e ceerno Ibou Mar Ceerno keedi caggal heddiɓe noon ko heewi hen komi heɓtinani ndeke kanko ceerno Boyinaji o nawiɓe rawda jamma rawda ceerno radiallahu taala anhu kamɓe fof o nawiɓe toon ɓesgu ngu fof o nawiɓe to rawda toon won haaju mo joguino toon mo jogodirno e maɓɓe toon ceerno on haaju ko jamma o waɗi ɗum o ga batu waɗoya beetawe machallah gonga caggal ɗum mbi ha kikiɗe woni nde o wi hankadi yo yimɓe kawrit wuuro ngo yo hawrit gabunkoɓe fuutankoɓe nde wonde o yoɓi jabe jawhatul kamal ɗe yo mbaɗe ɗo jamaɗo o haalti waaɗi aji jannoɗe sahabaɓe na sallam ha mbarodiri o haalti ɗum fof kanko ceerno Boyinaji ñande hen o ñaagui yo yimɓeɓe jaafodir yo fitna woppe jawhatul kamali o jangga wiya yafodirama tuubama woppama duwa waɗa alhamdulillah ɗum ko haade makko yaltude wuuro ngo tawi o waɗi ɗum machallah laaɓi ɗum ɗo ko qissa ceerno Boyinaji machallah qisso laaɓi censiraji kadi laaɓti nde wonno neɗɗo so haali hunde wi komba tawa wona wiya ɗo koko laaɓi ceer machallah censiraji min goppitanima qissa jumama Tamba ɗum nde kadi wonko kumpirɗa hen julɓe kadi ene gooɗe kadi humpitade gueɗe ceerno Seydou nde wonno censiraji neɗɗo andirta ceerno mum tan martaba muɗum koɓe almuɓe ceerno mum almuɓe ko hen gandata hol ceerno mono saabu almuɓe sa yi almuɓe hande ceerno Seydou ɓe kala hen mo jiiɗa ko jiyaɗo Allah moƴƴo wadde ɓen sa yiɓe tan wadde ceerno kam haalum haaltake woni ko gonɗa haalde ɗo ko bisimilla jokkana hen banggue juma Tamba o eyyi qissa juma Tamba one alhamdulillah bil alamin koye jinnaɗo men Baba Hammad Ly legal ner ɗo o honno Bam Habibou Ly en ko o qissiti ɗum laabi mbeɗa tawa o qissima ɗum ɗo galle amen ɗo laabi o qissima ɗum galle ceerno Oumar Diallo mbeɗa tawa o qissima ɗum nokkuji kewɗi mbeɗa tawa qissa o ko goto tan machallah o wi ko kayitaji Sénégal e on saaha ndenno ko laamuji hefereɓe gonno jeyno ñawoje ɗe joguino ñawoje Afrique o foof kala kono waɗe hen ko tubakoɓe jogui ñawode ɓe mbaɗi kayitaji noon wonde kala waliyu peñƴo woto waɗ ko ɓuuri jumaji 3 so ceerno mum so waliyu mum ɗum waɗa e kayitaji Sénégal
joni noon kayitaji ɗi resda ɗum Alaji Seydou Nourou Tall radiallahu taala an ko on resda kayitaji ɗi on woni mawɗo gardinaɗo l'islam Sénégal mi anda ham soko Sénégal tan kono Sénégal kam kanko ardina eno Baba Hammady wiiri kayitaji ɗi kanko joguiɗi ha Allah waɗoyi ɓe tinoyi ceerno radiallahu taala anhu ɓurtini jumaji biyanoɗi ɗi joni noon ɓe pelliti isorade noon ko kaɗon ɓuuri hewde haɗoɓe juma Tamba ka ɓe pelliti isorade kan yo elmine tan kan yo haɗe tan udde juulede yo ko udde ɓe garoy noon ɓe mbaɗi batu ngu Tamba kanko Baba Hammady o wiyoma tawa batu gouverneur ari gouverneur uji gari yimɓe Dakar délégation ngaji gari ɓe garde ceerno men o ceerno Alaji Seydou Nourou ɓe garde mum ko haala juma Tamba addi ɓe ceerno Alaji Seydou immima ga yeehi Tamba ɓe jooɗima batu ngu ɓe kaali ha juuti ceerno ñaagui konngol ɓe dokkimo konngol o wi min noon ko kalanmi ko Alaji Seydou Nourou ko an kaldanmi min mi haaldani e heddiɓe an kaldanmi o wi ay koye mbeɗa haalanma haajuji ɗiɗi ɗi jadata haaju tubago e haaju Allah ene laaɗum ɗi jadata sa felli gaynude haaju Allah ene laaɗum a lelnata haaju tubago sa felli gaynude haaju tubago a lelnata haaju Allah ene laaɗum ɗi jadata ko imma shakiran o imma kafura o wi wa amma kaaɗo juma ka kalton ɗo haala mum ka kaaɗo ka kay wona Sénégal wona France wona Russie wona leyɗele mawɗe fof wona tubakoɓe aduna ɓe fof so ndenndi mbawa uddude oye kaaɗo ko martabaji ɗiɗi ɗi goni koto Allah oye martaba goto wiyete ko Jamal goɗɗo wiyete ko Kamal ko ɗi martabaji ɗiɗi jeddodiri e jama ka ɗum woni ko haalteɗo ko jiiɓi en ɗo ko martaba Jamal e martaba Kamal ko ɗi ɗiɗi goni luurɗi e juma ka o ñande Jamal e Kamal kawri oye on jeeta ka uddito oye wona ko haalteɗo ko wona ɗum ko uddi ka ko wona ɗo woni oye ko Jamal e Kamal ko ɗiɗo ɗiɗi luuri e jama ka ko ɓeeɗo ɗiɗo martabaji ɗiɗi ɗiɗo noon ko martabaji Allah Jamal ko jondam Allah Kamal ko timmal makko ko ɗi ɗiɗi noon goni luurduɗi ɗo ko luural majji uddi woni ko jiiɓi en ɗo ɗi ñande ɗi kawri fof jama ka uddite radiallahu taala an al baba Alaji Souleymane Déme omo ɓe namnomo habaru jama ka ndono omo tawa on saaha ko gendarme omo tawa o wi ñande haala ka mawnide o ñande ko hulɓini waɗi o wi siège uji bureau ji ɗi kala ɗo dossier ji ɗi jettinano ƴettuɗa kuɗol ma binduɗa o ñande hen jomum ronki immade siège ɗo joɗinoɗo o kam fof siège uji ɗakki e dote maɓɓe o wi sa yiyani ko hulɓini a yiyani on ñalawma ko ñalawma darga o wi ñalawma o ko ñalawma hulɓiniɗo hulɓinima e aduna o foof hulɓinima e laamu ngu dendagal bindunoɗo hen kuɗol mum ƴetti kuɗol tan windi hen tan soko seeɗa o wi dañi ñande hen ko ene hulde Allah o kanko ɗum koye dow makko ɗum waɗi machallah alhamdulillah bil alamin eɗen gandi kam ceerno wona pijirteɗo wala ceerno kay sa dañi yiddemo amalama alhamdulillah eyi sabi kanko kam no ceerno Ahmad Baro wini kala jiɗɗomo malama mo yiɗi kadi malama machallah so yiɗima a malama sa yiɗimo a malama wallahi jetti Allah ene laaɗum Cheikh Tidiane dokkuɗo en oɗo ceerno mo ganduɗa mo hono mum ala fof ɗo woni e aduna ala ɗo woni wodani hono makko wodani alhamdulillah ani mi haalnima ñande mbimami ceerno men oɗo yehino salminode Ousmane oɗo Boubacar Ñalal bismillah Boubacar Ñalal o yehino salminode ɗum e nder rafi mum o qissiti toon qissa ceerno radiallahu taala an kanko Boubacar Ñalal o wi ceerno wimo nam o wi ceerno mawɗo wino o wi Allah rokki kam min Mouhammad Saïdou e nder weleede Allah ko tagaɗo hay goto heɓani sonani Nelaɗo sallah sallam goto sonani Nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o wi Allah rokki kam e nder weleede mum ko ganduɗa hay goto Allah rokkani ɗum sonani Nelaɗo sallah sallam goto caggal Nelaɗo sallam goɗɗo heɓani ɗum ko min tan goto rokkani ɗum noon aɗa andi kam
ngal dañal wona dañal seeɗa ala wona seeɗa kay wona dañal kadi ngal ɗemɓe mbawi haalde ngal ko Allah tan andi no ngal foti ɓaɗa hay kanko ko ɗon tan o haaliri waɗi en jetti Allah alhamdulillah enen kay ko yo Allah wallu en tan e rewde e pele maɓɓe no ceerno ɗum ceerno duworto ni rewde e pele maɓɓe ko ɗum tan ñagotoɗen Allah inchallah en keeɓi ɗum tan andu en keeɓi fof alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah en laaɓi Sakh Tidiane en jetti ceerno men khalifa men o en jetti Allah en jettimo machallah no ceerno Siraji weltanama no fewi machallah bandiraɓe nani paami beltima haali joni qissiyel daɓɓel tan gouverneur walla préfet garnoɗo paare hokkere nde hayso ko ɗum cakkitoɗen ɗon eyyi ɗum kone ceerno rutti e ngundungu hokkere waɗi tawi gaweje ndi ha ene nguufi mbayeje ne nguufi hokkere nde waɗi fodde balɗe nogas toɓani hankkadi goytagol ngol heewi e leydi he hawre kanko préfet o préfet Welingara omo ari ɗo on saka ko Konnate o wiyete Konnate min mbiyanno o wiyeteno ɗum kam o yettete ko reji ala tan Konnate en Allah addimo ɗo noon naam omo haala aywa habaru hokkere nde ceerno Mansour wimo aha kay o wi ceerno min gari ko jinmi ko mbaɗon hen dowuji moɗon leydi ndi fof nana wulla hokkere nde gese ɗe jowri ko bonde Allah noon kanko préfet o hurti o wi Allah noon ene wawi wuurdu tagore mum ngue e nder keeweni ngufu yertere ko Allah ne wawi wuurdu hen tagore nde foof ceerno Mansour noon heɓɓiti wimo minen dey min jiiɗi Allah wurnire min kono min gandiri ni o toɓana min min ndema min coña min mofta min ñaama emin gandi komin keeɓi min gandi komin mbaasi ewa ɗum ɓurani min Allah wurdude min e ngur keewen ngufu yettere min kay min gandi Allah wawi ko ɓuri ɗum famɗude fof Allah ene wawi ko ɓuri ɗum ene hattani ɗum kono wona noon min jiiɗi Allah wurdude alhamdulillah e ɓeyden hen tan ɓeyden hen mawɗo goto ceerno radiallahu taala anhu ene haala ɗo caali ɗo ceerno wi on ji kaɗo juma ka juma Madina so neɗɗo naati ka kala anniya mo naddi toon o yiyat Allah waɗanamo ɗum soko ñaw o wondi o naati e jama he omo anni yo Allah ittanmo ñaw o ma Allah ittanmo ko wawi wonde foof noon kanko on mawɗo noon ko gumdam o wonduno o felliti kankone hande taw tan ceerno no haalum ɗe e balɗe fof kanko o jari boyto ɗum o fokkito o fayi jama tisbar no manki o naati jama karno o ajji o ɗani tan findinimo tan ko noddinaɗi Allahu akbar Allah jama ka heewi noddinaɗi tan o girñiti tan o yi sangue o o ummi tan o yi sangue o fokkito o fayi caali o tawi ceerno ne jooɗi o haalan ceerno min de Allah artani kam guitam ɗum ceerno holno mbaɗɗa o wi min kay ko mbiɗa wonde so yimɓe gari so neɗɗo ari e jama he kala ko anni nder jama to e safaruji ma Allah waɗan ɗum ganni yimi noon yo Allah ittanan minne ñaw guite ɗe a ittanam ɗum o wi Allah artiri guitam mi anda noon holi kanko ko ni tan nanirimo qissa o alhamdulillah machallah jarama no fewi ceerno Siraji qissomi hoto mi nanino mbako noon kono kalɗo wi ko koreji ceerno Moustapha en ceerno Moustapha legal Madina centre ɗo heddegal funnague galde Mamadou Lamine Salmata hen ɗo ceerno Moustapha nani qisso kono kalɗo o wi ko kureji mabɓe donc noon haali kalɗo wi kureji ɓeɗon ceerno Siraji beltima no fewi non bandiraɓe kadi ha joni yeɓiyankoɓe a yaw men mo Nangue TV ceerno Siraji ɓe jettuma kadi ɓe jarnuma mbima kadi kala saaha kadi min mbasa wayrudema nde ko joguiɗa ko nafoore mawde kala ɓesgu dental ngal ɗo wawi wonde ɗiɗo qissaji e fuɗɗum andude e fuɗɗum rewidade e fuɗɗum famde saabu famde ɗum de ko famde dental ngal famɗude ko famde ceerno Siraji mo Seydou ha e ceerno men hande o ɗum noon hande oɗo ñalawma aljuma en hawre nogas e jeetati lewru octobre taw ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗo e galle ceerno Siraji bandiraɓe foof beltima yo law selline sembini ɗum ɗon majjude balɗe battane moƴƴa ɓooya kadi naftude rendo ngo ɓooya kadi jokkinade dental ngal gueɗe baɗe ni ɗe saabu ko ɗum nafoore mere kala ɓesgu dental ngal keɓɗo yo ar ema heɓa ɗum mofta hutoro naftoro saabu ko ɗum nafoore mere bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama